est-ce que ɗamaw kala mo ɗaminaki e Allah so tawi tan ɗaminɗa koye neɗɗo kala ko waɗi mbiyata ko sa haali ko poɗɗa haalde ko sa haali gonga o ko keɓanɗa ko a heɓata te an a yejjiti hade neɗɗo o rokkudemo ujunnaji ɗiɗi Allah nden rokkuma fofago 24 heures sur 24 aɗa ɗano aɗa focco aɗa yaha hay facture goto ha meeɗa yobde mbaɗaɗomo ɗum o kayne wawi rokkudema ko gurduɗa kono ala vous êtes responsabilité o ko enen Hamady Hounare naɓe ko enen jogui responsabilité o ko enen mbaɗi saabu guila law en mbiyani halte en mbiyani arrête en mbiyani noon so ɓe mbi ene calo wooda rewɓe to kaari kay yiɗama kaari kay waɗi ni kaari kay rewi to deftiga kaari kay wima ni o probléme gonduɗen raison pour laquelle yimɓe ene namdo haqqe munen ene gaddane convocation ngaji comme Moussa Sarr ne addane convocation ngaji gendarmerie comme baddata e makko wonde o wi yoɓe keɓe fodde mabɓe il faut addane convocation wiye kala kewiti e responsable non ko onon kala ko kewi e Hamady Hounare e ɗiɗon commune aji tati kala meɗɗo mayde hen kala musiba meɗɗo wadde hen vous êtes responsable maire de la commune sous-préfet préfet gouverneur ɗum ɗo son mbaɗani ɗum alta kala musiba bawɗo joloyde hen vous êtes responsable onon goni oɗon jogui responsabilité o saabu ko layata ko oɗon daara ɗum mbaɗira ɗon e nokkuji ɗi ko hedde hakkude sayeɓe joom doole en e miskineɓe famarɓe doole so monsieur le maire wi kala jiɗɗo ittoyde kalis mum yoya mo yiɗa yo jooɗo ça c'est insulte ɗum ko ƴettore ɗum ko ƴettare population mum Hamady Hounare naɓe monsieur le maire ƴettimo on ko ƴetti ɗon guila nde o wi on leyɗele mon ngala importance ngala hay lekkiloraka toon oɗon gandi ɗum guila ndi wi on sukaɓe moon ko sonde mandikat wonde 15 heures guinde wi on noon mais ɗaminiɗo mayata koye damar galle cemtowo ɗum toi-même tu sais ɗaminiɗo mayata koye damar galle cemtowo alerte batteɗo o ngoɗo wullago min paari ɗum koye président de la république président Bassirou Faye yo andu ko kewi ko Ndengler ko woni Hounare ko ɓuri ɗum bonde Ndengler kam ala piyaɗo toon ala coha toon cikkumi mi tinanto kono Hounare e ndendori waɗi fiyaɓe waɗi sohaɓe waɗi fiyaɓe piile goppan ɗum ena kawriyala jam président de la république hamin guerima andu département Kanel région Matam commune Hamady Hounare ko fitina mawɗo won toon to banggue phosphate imagine guesa 90 000 guesa sappo jara ujunere naɓe ɗum wiyani yooɓe ɗum ko ƴettore vraiment ɗum ko ƴettore ɗum ko yawade population mum neɗɗo noon sa hormaki hoorema respectani hoorema a respectata waɗɓe maɓe président ko an min gueri e ɗum ɗo rupture mo kalaten o rupture mo yimɓeɓe dirani on o rupture mo yimɓe o paadi o so tawi on gimmaki e commune mo Hamady Hounare on gummaki hen humpima ko ñalawma nde waɗata ko ñalawma nde naɗa fittade meɗen hawrude ladial goo ɗiɗi foof gendarme ɓe nodde gara mbaɗa yimɓe occupé elle wonɓe gens de guerre elle wonɓe on hay goto wawa famde Hamady Hounare naɓe holko woni gande noon oɗon autorité ji wonɓe e nder diwanuji ɗi ha tengti e wonɓe e nder département Kanel région mo Matam commune Hamady Hounare e ndendori gande kala ko kewi ɗo to batte phosphate kala nde fittaɗo leeli vous êtes responsable saabu oɗon gandi wiyede neɗɗo yoyɓe guese mum sappo e jeegom jarde ujunere ɗum ko ƴettore hay goto noon waɗani ɗum so wona mo gardino ɗo personne waɗani ɗum so tawi no gardino noon ne fawi koyɗe mum e leydi ene horimi on ne ittani on gueɗal ma woot ko kewani ma woot ko wonani mi wino on hikka nde o yeehi o dardoye mon toon to nokku o woni to nde o dardoye mon toon mi wino on mi yiyanimo toon
mi wino on wonko waddata mi wino wonko waddata wodiɓe ka kewɗo haala kono noon hunare naaɓe hamin mbaɗa mon encouragé hamin jaadi e mon ko suuɗi e ko feeñi hamin jaadi e mon hay sinno ko maître goto neɗɗo jogui toon yo heeb fodde mum ha timma onon ardiɓe yidde yoltude hujjaji ɓesgu hamadi hunare ndendori horkadiere onon ardiɓe hamin cembina mon hamin caggal mon hamin cembina mon ko suuɗi e ko feeñi minen mon gondi ha tengti noon ɓesgu hamadi hunare hamin caggal Allah hamin caggal mon hamin caggal Allah hamin sara mon hamin caggal Allah hamin jeese mon en guerima noon président de la république ko jogori kewde ɗo ko fittadu jogordu yande ɗo ndu yo heño guila bone mbaɗani gande noon autorité ji kala kewi vous êtes responsable oɗon nder police oɗon nder gendarme oɗon nder militaire uji kadi ko ɓen jogui monopole de violence ko ɓen jogui hattan yerƴude ɓen jogui hattan fiide ɓen jogui hattan weddade lacrymogène kono noon ɓandu ko hurum jomum ko kewata ko jogori kewde ko so tawi on keñaki palɗon ɗum guila e joni hunde fof ene wawi jibinede hen bandiraɓe Allah jarama on jarama wonno tan ko yidde wiide hunare naaɓe min jaadi e mon etoɗe noon onon e koye mon ardiɓe etoɗe fawade e gonga etoɗe wadde gonga etoɗon yaade e gonga etoɗe min sinno ko min ko 60 million majjunoɗo ko on foti lijjitede ha ande holɗo naati comment il fait ko 60 million majjirɗani holɗo gasirta oɗon jooɗi oɗon deƴƴi personne mone haala holno gasirta tan ñanden 15 million ene wiye addama e wuuro yimɓe ne mbaɗe koron wuuro gasi hay goto wawa andude holɗo naati attention ko pijirten ɗo ko ngeeɗo jeygue pijirten e sara ñomre so duppitima ɗo ma en jid mabbe ɗum ɗon ken kala fo noon ko boni ɗo kala fo noon ko rufi ɗo kala fo firne baɗɗo ɗo e oɗo phosphate monsieur le maire tiye responsable kala ƴiƴam dufɗam a yawta siraɗa ñawda monsieur le préfet kala ƴiƴam dufɗam a yawta siraɗa ñawda monsieur le sous préfet kala ƴiƴam dufɗam a yawta siraɗa ñawda monsieur le gouverneur saabu onon mbawi fawde yimɓeɓe e lawol onon jogui hattan ko onon goni lamɓe ko onon kalfina so toñoɓe gaari ene tooña mbawte ɗum ene lawol wiide yimɓe kala jiɗɗo yomnoyade yo yomnoyo kala mo yiiɗa yo jooɗo ça c'est insulte taw aussi bandiraɓe ciao peace and love ha lawol gongol